alaykum bandiraɓe hettiyankoɓe weeɓi yankoɓe ayaw Pindi TV. Bissimilla moon e rubindu jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccidde e moon, noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka allarba hannde koyɗon. Yo Allah waɗanin jaam. Goto fof salminama e inde, ko noon manama e jettoɗe serenɓe men, jettaka e laal gotol, calminama juura berta juuɗe ñagadu waw yuppo e Sénégal e aduna o fof. Hawɗo mbora sowa holluden caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal, Mauritanie, Maroc, Nigeria, Niger, États-Unis, bangue fof, kala ɗo ɓiɗɗo pullo woni, yo Allah jippin toon jaam e ɗo alani. Ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe, ko ɗon ndeweten min gadda noon ko ɓuuri tengtude e jayndel ɗi hannde ene jeeya hen nangugol Papabel Ali Niang nanga. Ɗum noon hannde o dañi retour de parquet, ɗum ɗon nane nder jayndeli ɗi ha joni e gañande oɗo ɓiɗɗo Bambali Sadio Mané, kañum nanane nder jayndeli ɗi duumi won hulɓe e ngal ɗon bangal ha tengti place mo Sénégal perti to bangal démocratie fanude liberté de la presse. Ɗum ɗon nani duume nder jayndel ɗi joni joni, wonta sallahu lamdo jaaɓi. Noon tigi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe, gudditiran rubindu jayndeli meɗen jayde gendirel Solay. Jayndel Solay noon e oɗo subaka hannde kañum ari tan ko wiide Sénégal kay oɗo saaha nani yiiɗi wadde walla mbiyen darnude ñalawma mo ganduɗa ko kañum tan fayi e ko wiyete semaine du numérique. Aɓe jiiɗi noon jeeyede walla tan darnude ɗum hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati. Ɗum ɗon woni yidde moɓɓe, ɗum noon ko faade tan e banggal numérique ɗo e nder leydi meɗen Sénégal. Ɗum jayde gendire Le Soleil dawri oɗo subaka hannde ha joni tan ɓe gaari e garde corps uji joyo ɓe ganduɗa e Teddy Ousmane Sonko pawanodi juuɗe garen ha joni e jayde besbi le jour. Jayde besbi noon kañum ari tan ko wiide ɗo joni kay juge o nane koyɗe ɓe ganduɗa kamɓe goni tan nangaɓe fobiye hankkene haaleteno e jayndeli ɗiɗi. Ɗum noon woni ɓi ministre Mbaye Ndiaye kanko pawaɗo juuɗe wondiɓe makko oɗo saaha kay juge ɓe mbi tan oɗo saaha nani ƴeewa gonɗo hoore wo gam fawde ɗum junngo garene jayde source A. Source A kañum noon ari tan ko wiide juge o tottiɓe kamɓe ɓeeɗo won walla dilloɓe banggal fobiyeji ɓi Mbaye Ndiaye oɗon kalteɗo haala muɗum nde ɓe gaari noon ɓe gardani tan e ko ganduɗa ko kañum woni ɓe ganduɗa ko kamɓe goni yete avocat ji. Kono noon kanko juge o ƴeewaniɓe ko avocat ji ɗiɗi o tottiɓe. Ɗum ɗon woni ko ganduɗa ɗa yette haalama e nder jayde source A. Ha joni tan ɓe mbi Pape Ali Niang haala muɗum nani hen ha joni, ɓe mbi kay téléphone makko koko waɗa confisqué. Kono kayeɓe ɗo joni ko retour de parquet o dañi, woni hannde tan o ruttoto kadi toto ganduɗa kañum wonite ñawowo huccitoy muɗum kadi enquête o ne jogori tan jokkede garene jayde l'observateur. Ɓe gaari noon ɓe mbi ko Pape Ali Niang kañum suuti konngudi haalni tan e juge o walla mbiyen huccite ñawoɓe ɓe. Ɗum ɗon noon ɓe mbi ɓe jiiɗi andude koto document ji holliri ɗi hoto ummi. Kono kadi kay ko ganduɗa o ƴetti o fawi ɗum e dow ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni général Moussa Fall. Ɗum ɗon ne hoto fawi ɗum e kadi goɗɗum ko ganduɗa woni information ji ɗi ganduɗa amo heɓa ɗum, ɓe jiiɗi andude ɗo heɓata. Kono kanko noon o jaɓani suutude konnguɗi makko fanude hen kanko Pape Ali Niang. Ɓe mbi tan ko o waɗi o wi ko o suutata konnguɗi makko saabu mo jogui droit wadde protégé source uji makko. Garen ha joni tan e oɗo mo ganduɗa ko kanko woni Sadio Mané. Ɓe mbi oɗo saaha kay mataw won hulnoɓe. Kono noon oɗo ɗo joni ene yimɓe ne mbawi lennude ɓerde mumen. Ɗum winda e nder jayde l'observateur. Ɓe gaari kay e tan banggal guura ustaɗo ɗo e nder leydi meɗen Sénégal. Ɓe mbi ɗo semaine ene jogori waɗe ƴettede en vigueur. Garen ha joni e jayde libération. Ɓe mbi ɓi ministre d'état oɗo Mbaye Ndiaye kay oɗo saaha o fawama juuɗe saabi ɗum noon ko hefta e makko ene tolne milliard e fobiye walla mbiyen billet noir ɗo joni noon to diwan mo Thiesto ko toon nanga kanko oɗo ɓiɗɗo gorko. Ɓe mbi yette ha joni kay e banggal audition e oɗo biyeteɗo oɗo ɓiɗɗo gorko kay biyeteɗo Pape Ali Niang nani jokki ha joni. Ɓe mbi kay message uji radio di police haalama hen e kay ko faye poste Facebook mo ganduɗa yete waɗama faade auto baɗo ponnoɗo débarqué toon
to AIBD woni to aéroport to yete ɓe mbi unité ji spécial ɗi ganduɗa yete ko indeli mumen innitama hen, ɓe mbi yete altine oɗo kay ɓe mbaɗannomo interroger, mana namde ɗi koye altine wo ɓe mbaɗanno ɗum fanude ɗum e banggal suite beauté. Ko nden noon kanko Papa Leñan o waɗi live ngam suutude konngudi fanude ɗum e ko way noon. Ɗum noon biyeteɗo Barthélémy Diaz kanko no suuti konngudi makko hanki hollidde secret makko e tan ko ngannduɗa ene fawe dow makko ngarani jayde enquête ha joni loski fani tan wiide galère mo presse o wondi, mana ɗo joni koye mabɓe koko uddi kamɓe presse mo Sénégal woni banggal journaliste uji ɗi yete ɓe mbi kay secret de défense ko way noon. Ɗum tan woni ko ganduɗa hannde ene faway dow mabɓe, ɓe mbi yete maître Sidiki Kaba kañum wi kay ko yo tan ko woni disposition ji paaɗi e tan wadde protégé secret, walla mbiyan tan ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni ko sactete kabaruji tottoɓe ɓe, ɗum woni source uji mabɓe. Kanko noon ko ɗum o yiɗi tan ummane kanko maître Sidiki Kaba. Ngaren ha joni e jayinde Sud Quotidien. Sud Quotidien kay ari ko wiide yete journaliste uji paweteɗi juuɗe ɗo e leydi meɗen Sénégal, ɓe mbi noon garɗiɗo leydi ndi kay kotan ɗedduɗo presse mo Sénégal ko ɗum woni konngudi gondi hen, ɓe mbi yete capanɗe jeeɗi mbijoye tati position Sénégal ƴetti e temedere e capanɗe jeetati, ɓe mbi noon. Ɗum noon woni ko ganduɗa hannde ko Afrique du Sud Sud ardi Sénégal, Namibie ardi Sénégal, Seychelles ardi Sénégal e Cap Vert, Côte d'Ivoire, ɓen fof ko leyɗele ɗe ganduɗa hannde ko kamɓe gardi Sénégal e banggal démocratie ha tengti Burkina Faso, Sierra Leone. Ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa eɓe mbi tannete ɗum faway dow inde Sénégal. Ngarene jayde li quotidien, li quotidien ari tan e mette Barthélémy Diaz, ɓe mbi Barthélémy Diaz noon oɗo saaha jopima peɗeli Antoine Félix Diom, wiide tan ko kañum fawe won ko fawata e dow muɗum ko wona lawol e konngudi ɗi ganduɗa suuti ɗum te wona konngudi pawiɗe lawol, ɓe mbi Pape Alenia ko retour de parquet dañi ruttade to to ganduɗa ko kañum woni to ñawoɓe to yite vox populi. Kañum ari wiide tan caggal libbi jeenayyi ɗi ganduɗa mairie mo Dakar ndeni waɗa bloqué Barthélémy Dia, suuti konngudi muɗum haali secret muɗum e tikkere muɗum fanude Antoine Félix Diom, wiide tan yimɓe makko ina nodde ina kalde e kadi kay manque de sécurité mo wondi o, ɓe garti ha joni sukaɓe Ousmane Sonko, kamɓe wiɓe tan oɗo saaha kay ko complot tigui faway dow pastef, kono noon ɓe mba hulɓinede haaɓe dutto caggal te test ADN hoto haala mum haale. Ngarene jayde les éco, kañum wi Pape Alenia kañum oɗo saaha kay nane lawol faade dumbirdu. Ɗum noon woni tan konngudi cuutade jayde les éco. Ngarene féministe uji ɗi ganduɗa te kamɓene ɓe cuuti konngudi mobɓe fanude tan e ko ƴewtinda ɗeɗo balde banggal Facebook e oɗo groupe biyeteɗo Homme Choc, mo ganduɗa ɓe gonirani sona jettude konnguɗi ñaɗɗine pawa ɗum e dow rewɓe. Ngarene ha joni jayde Star coftal ɓalli kañum tigui uddata damal e oɗo subaka hannde. Jayde Star noon ari tan fanude Star mo Sénégal o Sadio Mané, saabu hanki ne anda komo dañi gagnande musde ndeɗon gagnande noon won wiɓe wona gagnande nde ganduɗa ene wawi addude caɗele, kono noon ko yiya hannde ne waɗa journaux ji ko ne haala hannde caggal nde ɓe mbaɗi losko kamɓe Bayern ko elle tan wiide mo wawi wonde forfait faade tan e coupe du monde o. Ɗum noon ñagaka Allah hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe, ma information won noon rewe ko wawi hen kewde foof, min gandina on ɗum Sallah Lamdo Diaby ñaguete ko dal. Yo Allah waɗanmo jaam kanko oɗo ɓiɗɗo mo Bambali, Allah waɗanamo sutura ha wawa heptude ko faye cellal ɓandu makko. Joni joni gudditen hellowongo Sallah Lamdo Diaby. Noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe, ngarenne ko kalannoɗen joni joni ko uddiɗen wone jayde les éco. Féministe uji gardi tan e groupe biyeteɗo Homme Choc ne woni e internet o. Ɗum noon ko suutude konngudi ñaɗdi e tan halluji ɗi mbelani nande e noppi, walla ko welani yiide guite, ɓe mbinde ɗum fanude ɗum e rewɓe. Ɗum noon kamɓe féministe uji ɗiɗon ɓe mbi tan ko way ni ne foti ummanede oɗo groupe udde e groupe aji mbaɗino muɗum
sabu so tawi wonira tan ko bonnude indeli e ko way noon ɗum ɗon ene foti ƴewtede, surtout noon ƴettude ina faana ɗum e dow rewɓe, haalde ɗumen ko boni inidde tarɗe mumen e tan haalde konnguɗi ngannduɗa welani nande noppi walla welani yiide gite, tawde nanda koko windete ina liire. Ɗum ɗon noon ɓe mbi tan yo ummane. Ɗum noon hannde banggal internet o ina ƴewtinda hen ko heewi hen hannde, geguerruji gonɗi nder hen, rewɓe mbaɗaga groupe aji, worɓe ɓe gaari tawti rewɓe ɓe wadde groupe aji ganduɗa ɓe goniri toon ko mataw ɓe nangiri ɗum ko yoftade ƴettude ɗiɗon groupe aji hannde, wadde ɗum joɗade ina haala rewɓe konnguɗi bondi walla ina suuta ɗi ko ganduɗa yete yiɗa nanede ina fawe ko way noon. Ɗum noon hannde ene foti ummanede tigui saha sene haale gardiɗo leydi wiide banggal internet o walla tan réseau sociaux ji ne foti lawƴitede ko wayni saabi ɗum, saabu ne wawi naftude nafde goɗɗum ko wona ɗum ɗo, saabu hande hewɓe gandodiri hen, won darnuɓe hen association ji, won wadɓe hen gomuli e ko way noon, won wonɓe hen gotum hande e ɗiɗon réseau sociaux ji. Kono noon rentoɓe gam bonnidde walla suttude konngudi bondi ñaɗɗi ɗi beelani nande ƴettode e ko way noon, ne fawa ɗum e dow rewɓe walla ne fawa ɗum e dow worɓe. Ɗum ɗon koko foti ittede, koko foti lawƴitede ha laaɓa. Ngal ɗon banggal ɓuri tagde kanko gardiɗo leydi ndi e wondiɓe mokko aɓe kala, saabu on ko ganduɗa welani yiide finde ƴetta téléphone ma kuɓɓa nata e réseau social tawa hen ko ganduɗa yete welani yiide. Ɗum ɗon welani saabu hay goto yiɗa dawrude mauvaise information. Ɗum ɗon noon ne foti ƴewtede lawƴite no fewi, surtout noon ɗiɗo groupe aji ganduɗa ina ummi ha tengti e oɗo groupe kaleteɗo hande. Hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ko ɗo gudditen Rubindu Dia ndeli meɗen hokkude wonade gongol, so Allahu lamdo jaaɓi banimon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗanno ene banggal caméra o. Kono haaɗe ɗum hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe jafoɗon haaɗe en tan uddude ma en beltin won hen e yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ina jeeya hen. Oumar Ba kañum woni koto Italie to Puglia, kanko salminamo jurama. Mamadou Ndiaye Cissé kañum ne to diwan mo France woni, e Banaji Diallo kañum to diwan France woni to Paris, e Djebi Dia kanko ne to France woni, Yaya Bass woni koto Belgique, e Ifra Mbaye Ba to Labgar woni, Moussa Modi Dia kañum to diwan mo États-Unis woni. Hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe mi won kala saaha son mbaɗi commenté yon goppu hen diwanuji gonɗon beele mon mbawa heptinede, saabu neɗɗo fo ɗo woni ɗo ko ɗon heptinirte goppanɗo gonɗon ɗo inde yettode e tan ɗo gonɗon ɗo min mbawa weltinde won onon ƴettoɓe saaha foof connexion ji moon. Oɗon jeeɓa revue des titres e wadde partagé o, surtout eɗen ñaago tan yon mbaɗat partagé saha foof. Bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗano ene banggal caméra o ko Ibrahima Thiamban, to banggal montage to ko Ali Fall heɗani en toon. Allah jaramon jarama.